adiiɓe sosde wuro bokke mbayɓe adango. So wiyama non bokke mbayɓe sosama laabi ɗiɗi koko toki ɗo woni joni ɗo. Adi sosde wuro adango ngo ko yimɓe tato. Hen goto ina wiye Sambodu Hammadi, ɗiɗi ɓiijo o ina wiye Suleymani Hammadi, tata ɓiijo o ina wiye Abdullahi Hammadi. ɓeɗo ko ɓiɓɓe Hammadi Ali Buubu Yettum Paate Sawadi Jaaji. So tawi non ko bokke mbayɓe ngo hoɗango hande, so si ɗum ko yimɓe 11. Goo beeteɗo Ahmadu Suleymani Mbayi, ɗiɗi beeteɗo Mamadou Abdullahi Mbayi, tati beeteɗo Samba Ahmadu Mbayi, nayi beeteɗo Bokara Buubu Mbayi, joyi beeteɗo Samba Buubu Mbayi, jeegom beeteɗo Jam Buubu Mbayi, jeeɗiɗi beeteɗo Ifra Buubu Mbayi, jeetati beeteɗo Nalla Buubu Mbayi, jeenayi beeteɗo Njoogu Sire Mbayi, 10 beeteɗo Abdul Sire Mbayi, 11 beeteɗo Buubu Amdu Si. ɓeɗo 11 cosi wuro bokke mbayɓe hande ngo. 10 ɓe ko mbayɓe, goto o woni ciisi ko piilowo ɓe e laamu mbayɓe ɓe ngoni lawokoɓe.